e wiide bandiraɓe makko Antoine Kaboré ñaawowo to ñaawirdu townu Wagadugu nanga koto galle mum ñande alerte tawi ko golloɓe e service aji toppitiɗi humpito leydi ndi nangi mo gila nden noon andaka holto hoorejo syndicat magistrat Burkina nawa walla holko addanimo nangede hade Antoine Kaboré e ndu lewru ni magistrat ɓe hono Urbain Meda Seydou Sanou e Benoît Zungrana nanganoma Nowe Dakuyo kanko ne nangama ñande talata jawtuɗo o ala tawa noon kabaru labtuɗo iwdu e ɗe jagge kono noon woodi wiiɓe wonde ko sabu ɓe magistrat ɓe fawde jukkoje ɗe laamu ngu yaadani fawa ɗen noon ko jaggaɓe e jingonoɓe laamu ngu seedeɓe woɓɓe mbi hayno magistrat ɓe golliri ni eko fati e ñawoje jowtiɗi e alhaali kuɓɓam kuliyankoɓe e hitande ujunnaje 2022 ina tawe eko saabi nangugol mabɓe siftinde e lewru jeeɗiɗo ɓuuru ɓendudu ndu suudu mawdu ñawoɓe Burkina Faso fawi yaggine fodde magistrat ɓe jeetato hande e kabaruji ɗi keɓɗen e seede goto fof en noon ina jiiɗi hisnude koye mabɓe ɓe natti ñawde no sari e yamiri ni kono laamu ngu yiɗiri ɓe mbaɗata